Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon fulfulde fo salminama juurama goto fo salminama inde kono on manama e jettoɗe seren ɓe ben jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw juppotoɗo e nder Sénégal e aduna o foof ha oɗo rafi walla mboros wawa hollude en caggal no subaka foof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonne baɗum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo mi salminima no fewi mi salmitimama mi ñaganmama Allah moƴƴere joni noon min probléme o komi dañƴi probléme mawɗo kala calminmami tan somi salmitimama ɗamitoɗa gon koye toñje yeeɓiyankoɓe ɗamina gon koye toñje kono hande mi turnat hande jimmi haalde seeɗa tan ko neɗɗo mo kucciɗen hande o min da saɗa andimo no fewi inde nde tan jimmi ciftina mais yettonde jarani kada yettoɗon Mansour yo moƴƴi ala wori anda bonni alias Thiat aɗa andi sahaji mbiɗa heeɗo animation makko e radio Siwol FM machallah sa heeɗima animation makko no a ɗanta a wawa ɗanade par ce que tellement animation makko ne jirwi kanko wi tan mi altino somi waɗi journal 19 heures o kami foyi o wi yomi haalanmo yomi siftini yimɓe dal yomi siftini yimɓe kono mi rewata e konngudi mi accira noon taw yimɓe toñama ɗum noon mi accir noon ɗum noon hannde vraiment an kam hannde a daɗi comme kanko monɗo hannde kanko yonta guuro fof koye makko fayi moƴƴi noon ko weltanademo no fewi e weltanademo kadi e weltanade dendalngal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi yettude Allah kay e jarondeɓe kono kadi e julde nabi Mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam e wiide bandiraɓe hono kala subaka ko weltare e weytare joguiɗen huccidde mabɓe e wiide ɓe bisimilla kono kadi e wiide ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude no wayno ko alhaali hono keptugol walla mbiyen dokkal jeeyi leydi ɗo tigui e dande maayo hango Dakar ngo ina hen jeeya kono kadi jande goɗɗi ɗi garte toɓɓe goɗɗe ɓurɗe e mantinade foof noon ina tawe e nder majji noon tigui Amadou Diaynde quotidien e uddita damal ko noon tigui nden ɗon Diaynde wiide ina wayno ko ha joni ko occupation manam tan ko ha joni aroɓe tan ina berto walla ina jagga yoga e leyɗele tawi noon koko wiyete diwan littoral woni tan takko maayo hango Dakar ngo saabi noon Diaynde wi ko Macky Sall de tellima walla mbiyen arti tigui e dow leydi ɗum ɗon noon ko goɗɗi ganduɗa ɗi ko mawɗi yidde haalde tan ko suuti konngudi fewde e fanno kanko hoorejo noon holliti wonde o dartini kala ko yewti banggue dokkirgol kono kadi e golle ko fati banggue hono on ɗon diwan dande maayo ko noon kadi dadiɓe leydi men Sénégal tellima hanki e toon ɗon nokku biteɗo hono Mamel gam tan fittude kono kadi ittude dendagal wonnoɓe toon saabi noon oɗo ñalawma hande ko laaɓal mawgal yiya e on ɗon diwan kona ɗum ina tawe hen goɗɗum ko yetti ko e jowgol ñamale leydi men Sénégal rewete e leyɗele joguiɗe saabi noon Diaynde wi ko laamu ngu de ma heɓ ko tolni 90 milliards e koppareje meɗen CFA ɗum ɗon de ma nat e nder caisse laamu ngu goɗɗum ko tawete hen ko lelgol cargol koɗo maaro saabi noon Diaynde wi ko san ripa a Kolda manam tan de ina wayno toon to Kolda ɓe jalata kono tan Rio eɗen gandi koko yewti ko e gueɗe maaro ko goɗɗi ganduɗa ɗi Diaynde ɗi e jayndiyankoɓe ɓe ene kusoro ɗum kala e saaha tawi ko jopotoɗi yoga e konguɗi ko Diaynde las addi nden ɗon Diaynde ari ha joni koko yewti ko e alhaali gulali e luukali ko fate banggue jeeyi gendi walla mbiyen tan hono keɓal ɗo tigui e dande maayo Dakar ndewi tan de ko Barthélémy Dias kam tigui heeɓi renfort manam o tekkinama tigui tawi ko Bamba Fall maire mo Médina Guy Marius Sagna activiste o wonde kadi e Cheikh Oumar Sy kamɓe kala ɓe tawtimo e nden ɗon haare saabi noon eko witi koye on ɗon fannu mawɗo leydi ndi Diaynde wi ko siflide on ɗon fin to banggue walla mbiyen tan o dartini kala ko fate banggue hono pagayi woni bonande ganduɗa nde ne teskani on ɗon diwan mbo Mamel o holliti wonde de kala ko fate banggue ɗen ɗon gueɗe guila e materi hani e dokkal toon jeeyi leydi yo dartini ha diwa o saaha Diaynde Vox Populi nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo nde widde ko ha joni jogogal to banggue gonka rafi coronavirus hani e jogogal leydi ndi Diaynde wi noon ko yana marde welnti jambere muɗum fewnude fatude kay e haɓade mo ganduɗa ko Macky Sall suuti konngudi noon ko Tokara Mansour Sow hono Thiat mo ganduɗa ko goto e jeeyaɗe goomu yana mar so wiide makko de oɗo saaha de eɓe gandi eɓene goni tigui e rendinde yimɓeɓe beele kay ɓe daña doole mawɗi tawi noon ko daraniɓe haɓade ko yetti ko e guiɗe ɗe moƴƴani saabi noon o wimaɓe mbat mobilisation mantiniɗo gam tigui haɓade mawɗo leydi ndi e ko woni e wadde ko konngudi mo ganduɗa ko Thiat goɗɗo cuɗɗi hen konngudi de ko Fadel Barro o wiide wonde ko état d'urgence o de ko mawɗo leydi
ndi hutorima ɗum tan ngam ha joni wadde ko wela kono kadi e fontude yimɓe wonde ina waɗa ko yutti ko e gueɗe hono bon gouvernance ko wona ɗum ko noon ina tawe hen haadidi waɗa noon toon to Touba ngam hadde sukaɓe tigui seppude saabi noon oɗo saaha hande joguiɓe kala ko fate banggue gueɗe diine wuuro ngo kolliti wonde de oɗo saaha ɓe joddima ardiɓe guure ɗe guure tokos ɗe kañumen ina wayno jettinta kala ko fate banggue hono goytali kamen goƴaji ɓesguji ɗi beele tan sukaɓe ina natta tellade e booli toon to lamorgo mouridisme ngo jeyde an rewi hen le soleil ko noon tigui nden ɗon jayde kañumne ene wayno woɗɗani toon to Touba nde ari ko e gongaji walla mbiyenen gonka oɗo boros coronavirus ha tengti noon e hollirde kay wonde ko boros barowo tampinowo saabi noon ɓe mbi ko yetti ko ha joni e on ɗon diwan mbo Touba koko weltinda toon ko wiyete ɓornugol masque ɗum ɗon noon ko caggal tan nde woodi ko usta e pelliɗi ɗe saabi noon ɗum ɗon kulol ngol gonnogol toon to Touba o saaha hande de ko weltindare mawde lomti toon mo jiiɗa kala natti ɓornade masque walla haysino tawi ina ɓorni waɗata tigui no wirani ina tawi e hello joyi e nde jayde witende le soleil hono jayde an no mbiɗani ko jayde l'observateur addi groupe futur média hono no awdori wadde kala subaka ene wayno ko arde e toɓɓe kewɗe kono tan cuɓiɗen haalde ko toɓɓe ɗiɗi alhaali o rewin ɗo ko alhaali oɗo debbo mo ganduɗa ko biteɗo Iba Thiam tawi noon ko baranoɗo toon to appartement mo ganduɗa tigui ko toon to Almadi tawate saabi noon jayde ndewi wonko hesɗi tigui e on ɗon alhaali ɗum ɗon noon ndewi tan ko jaggal o ganduɗa ko biteɗo David Dieng lollirɗo Pablo Didier mo ganduɗa kam tigui tuuma woni gadduɗo toon on ɗon drogue ko biteɗo cocaïne mbo kay hutorino Iba Thiam ha serti e fittande muɗum kono kadi jayde nde arti e ko yutti ko e kayisaji jiyaɗi e oɗo histoire mo ganduɗa ko grâce présidentielle mbo hebno kanko tigui gandiraɗo ɗo henna hono hutorade walla mbiyen yeyde drogue tawi ko drogue ɓurɗo sattude o jayde ne sifo no hannirtani goɗɗum ko tawate hen ko peccugol ko maaro omo ganduɗa ko Mansour Faye de suuti konngudi e on ɗon bilan woni tan e gonɗon ɓeeto so wiide makko ina wayno de ɓe mbaɗi résilié ko tolni e contrat ji jeegom e ɓe ɓe ganduɗa ɓeɓe liggodiranno woni fournisseur uji mabɓe kono ɗum holliti wonde de ala foof ko jogui ko omo suuɗa ɓeɓe leydi ndi kono kadi omo jogui hattan walla ni mbiyen omo jogui ko wiyete alay saago gam tigui wawde habrude ɓeɓe leydi Sénégal ndi ko wiyete hono rendu compte goɗɗum ɗum ko haali hen o holliti wonde de o arti holko miiji e dossier makko leliɗo toon to OFNAC jayde libération nden ɗon jayde ari tigui ko e corruption tawi ko tuumaɓe ɓe nguɗo komo wiyetengol lides af tawi arino ɗum ko ɓiɗɗo Sénégal najo jayde ndewi noon ko ɓiɗɗo de wersi bamum hono copreje jonɗe saabi noon andi limo oɗo subaka hande ndiwide ko Lamine Diack heeɓi copreje ganduɗa ɗe ko jonɗe no fewi to banggue dollar tawi ko compte makko mo ganduɗa ina tawe toon to Monaco kono kadi ɓi ko Papa Massata Diatta Papa Massata Diack ne wayno de neldimo ko tolni e ujunere e temed ujunere walla mbiyen ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere dollar kono kadi e capanɗe joyyi ujunere tawi ko copreje euro e compte makko tawi noon ko taweteɗe e nder société générale ko banque wiyete noon kono ɗum ko kadi ɓe garti e cogguji cuɗari ɗiɓe conno ko tolni e copreje jonɗi toon to Dubai e toon to wuuro lamar ngo hono France goɗɗum ko tawete hen ko konguɗi Moussa Sam Daf mo ganduɗa kam tigui woni directeur de l'hôpital Dalal Jam toon to Guédiawaye so wiide makko de ina wayno e nder temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegomo e nayo tawi ko ñawɓe ɓe keɓno e on ɗon hôpital ɓe keeɓi hen sellirede ko tolni e temedde joyo e capanɗe joyo e jeenayo kono ɗum ko noon jayde arti limore tato mayɓe henki o mboros Covid 19 saabi noon limore nde yettima e capanɗe joyo e joyo heddiɓe o mboros Allah yurmo yafoɓe jayde enquête amin ya rabbi nden ɗon jayde ne wayno ari koye losko ko wiyete continuité de l'état manam tan de jokkude golle laamu ngu ɗum ɗon noon hande o ko pawgal mawgal wonande ɓesgu leydi Sénégal hani e laamuji muɗum guila e indépendance ha oɗo saha hande jayde nde wi noon artini suuɓi hen konngudi tokosi so wiide wonde ino wayno tan ko ɓuuri ko tampinde laamu ngu ko kala jagorɗo jaaɗo yadata ko équipe muɗum ɓe liggudinanno ko wayno hono conseil ji muɗum kam e directeur uji ɗi cabinet ji muɗum hayni hen sahaji e golloɓe to banggue pittugol wonɓe toon foof jaadete hen saabi noon garɗo foof fuɗɗito ko hoore boowal ɗum ɗon noon goto e ganduɗa komo haqqillante muɗum juuti ko yetti on ɗon fannu hono biteɗo Mouhamadou Balde holliti wonde de ɗum ɗon ni jibini caɗele mawde saabu kay moɓe gollodirata ɓe to banggue nodirteɓe les investisseurs kañumenne so gaɗa ɗum woni ene jogo hen kuluhuli wadde copreji mumen no fewi saabu hewani ɗo ministria ina juuti e laamu Sénégal te kalde o yeehi o yadata koye dossier ji kono kadi o yaada e équipe makko ko jayde stade addi nden ɗon ko natal hono Kalidou Koulibaly hono capitaine kippu guendi leydi Sénégal oɗo saha hande kono kadi ko capitaine mbo kippu Naples kono tan de jayde arti koye mercato manam tan coggu makko o saha hande qimaɗo e capanɗe jeegom e 5 milliards e copreje meɗen CFA nde arti noon e famminde yimɓe holko jeeyi sababude kanko Kalidou Koulibaly ha hande omo waɗi
FC manam di omo bitti e ummade mo ton Naples be koliti kadi wonde ndi hay tawi o joodima ko tonni lebbi jeegom fetani football lebbi nayi ɗi ko dartanugol championnat ɗi kono kadi lebbi ɗiɗi ko yuti ko hande e gagnande makko hemnondemo ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de beele ɗum jogorani ustude hono coggu makko to banggue koppereje ko wona ɗum o saha hande de andama ɓamtugol oɗo ligue des champions européenne ko gila tati ha nogas tati lewru août ɗum ɗon noon ko final no jayde wiri wondude e final mo ganduɗa o ko 8 ɓe kolliti wonde noon ma ɗum kay fettoye toon to Portugal goɗɗum ko tawte hen ko ñawore Lamine Diack kalɗo hoore muɗum so wiide wonde fandare mum de wonno tan ko sarde kono kadi e timminde kala ko fate banggue gueɗe athlétisme e nder windere nde goɗɗum ko tawte hen Aissata ko wonande yiɗɓe football espagnol woni liga espagnol ñalawma hande o 28e journée ma kay ɓamtu e oɗo jamma hande sanga 20h heure de Dakar FC Séville kam e hono Betis Séville ko derby gullo jaw wonande wuro Séville naaɓi ɗum ɗon noon ko ɗum tigui udditirte hande e ko yiti ko e oɗo liga espagnol joɗiɗo ko tolni lebbi tati ne wayno fettani football toon to Espagne wadde kamɓe kam hande ɓe gudditta kamɓe ko hande ɓe gudditta ko heddi ko yeɓoɓe kamɓene maɓe naata walla ko huis clos wonata bon en keɓani hen détail kono eɗen ɗamini ko huis clos wonata par ce que no Allemagne waɗi ni eɗen gandi Espagne ko noon jogori wade en même temps aussi Angleterre aussi ko noon jogori wade saabu ko kewen ndi aña o saha hande ɓiyana e hunde rafi no yaara caggal no fewi donc ɓe kulata kay ko woto jibinande caɗele noon tigui Amadou wadde gareten koye banggal gongal woni yiyete banggal fait divers noon hande Amadou haaltay koko dañi hande mana e nder leydi meɗen ko ganduɗa yete hande woni banggal leydi saka noon faye ko ganduɗa de balɗe fo nani surti haala so yeɓama e télé ji journaux ji fo nani kala ɗum ko faye littoral mo Sénégal littoral o noon woni a haali ɗum nani woni dande maayo hatgo leydi men Sénégal ɗum ɗon noon Amadou haɗan tan e Dakar ne mimi Dakar ne mimi Mbour ne mimi Saint-Louis ne mimi banggue goɗɗo e banggue goɗɗo kono de balɗe Dakar ina surti haala seeɗa saabu yete littoral o woni koye heftede te koko ganduɗa ko Sénégal naɓe fo jeeyi ɗum woni haala ka Amadou andi Aissata oɗo diwan littoral haala makko ko haala mawka a haali joni mbiɗa ko Sénégal naɓe foof ndendi jeeyi kono noon wadde ko Sénégal naɓe ndendi jeeyi foti komoni fof yi toon hoore muɗum kono hande kala laamu ngarngu ene wayno hutorto ko wiyete place publique woni ko renda ko e on tuma ina waɗa hen ko wela souvent ɓe guittata ɓe dokka sehilaɓe ɓe dokka ambassadeur uji ɓe dokka jomen juuɗe mawɗe jomen juuɗe no jiɗɗen wiide tawi jomumen ne kutoro hen kono littoral mo ganduɗa ko jeune ɓurɗo tigui hono ponnoɗo toppitede an o Sénégal najo jeyani hoorema goɗɗo Sénégal najo kadi ara yi hen hoore muɗum hande o so tawi zone littoral o hande o wayno o waɗama occupé ha laaɓi teer janggo sa yiiɗi tellade maayo ngo pour fidde e ko yewti ko e hendu o welndu eɗen gandi hande Dakar nder muɗum curki auto ji curki usine aji ɗi o sa woni nder hen ene addanma caɗele mawɗe donc noon hen saji tellade e maayo ngo wawa fofde hendu ben peƴƴe wawa fofde hendu ummotodu e maayo ngo hendu pur ɗum ganduɗa ndu ene ɓeere caɗal ɓalli no fewi hande so tawi ɗum ɗon waɗama occupé a yiiɗi tellade a ronki donc gogo a profitani eko jeeɗa ko ponɗa ko profide ɗiɗɗiɗi kadi aussi gam yaade waɗoyde ko wiyete ko hono ƴeewode fofandu mantinidu a ronki ɗum hebde goɗɗum ɗum ganduɗa hande ene foti haalede il faut haale ko Aissata Ndiaye ko sehilam mboɗo jogui hattan wawde hokkudemo nokku mi hokkamo tawi nokku ko nokku dendaɗo ɗum ɗon eɗen jarna hen joga yimɓe activiste uji ganduɗa ɗi darima law mbawi ɗum ñingde ha laamu ngu yaari hen caggal e kala e saaha noon hono laamuji ɗi so hunde haalama ɓe dilli lewru lebbi ɗiɗi walla hitande e on tuma kadi so deƴƴama ɓe gartoya ɓe mbaɗa ko ɓuuri ɗum kono hande en keeɓi andude ko tolni e 1000 hectares Mamboy Diaw ne wayno hokkino ɗum goto e yimɓe ganduɗa ɓe ko jomen koppereji pour yo kutoro ɗum teɗen gandi wona dokkal ngal juuɗe ɓole wadde ni hunde ganduɗa nde fotano amnade e littoral o koko renda dingue ɗe koko ndenda hande o ayi gueeƴo no wayni ene nana ƴere ene ara donc noon kañumne ene jogui espace mo foti ha joni kañumne wawde layirde e to banggue gonka ka woni ka ɓiɓɓe leydi ndi kadi aussi ko hono noon jogui oɗo diwan mo Mamel woni nde hayre nde ganduɗa nan to tawi e on ɗon diwan aɗen gandi koko waɗa placé hono ko wiyete patrimoine historique tawi waɗi ɗum ko UNESCO te ɗum eɗen gandi ko hunde mawde kono hande sa ari tawata ko hayre nde ene ŋapita ene hiifa jomumen ne mbaɗi hen jeeyi mumen ene so ɓooyi haalaka jomumen maaha so ɓooyi haalaka jomumen jeeya donc noon ɗum ɗon haalde haala ka
koko yonti o saha non tigi Amadou te ko ɓuri hen hamnade woni dañɓe toon leydi ɓe ko titre foncier ji jogui te titre foncier wona noon yaltirta ene jeeya kadi e goɗɗum Amadou littoral o koko ganduɗa guilayi jamanu Senghor koko haɗano mahede wiya hoto hay goto ma ɗum saabu koko ganduɗa ko yimɓe fo ndendi birtiɗo fo ne wawi dañde e nduɗon foti ko dañde e nduɗon hendu kono kadi ne foti yiide maayo ngo no hannirta ni kono nde Abdou Diouf ari ko nden mataw fuɗɗi feccede peccugol ngol fuɗɗi ha Ablaye Wade ha goɗɗo e goɗɗo ko nden peccugol ngol ɓuuri hewde toon to ganduɗa kañum woni littoral o sa ƴeewi hande hôtel aji jibinama hen e ko heewi ko ganduɗa Amadou jibinama hayso wiyama hauteur o koko watte limité yo hanne ɗo o fotani ɓeyda dow waɗe sa ƴeewi hôtel aji gonɗe ɓangueji foof Amadou maha ko fana ko souterrain sabu ɓe mbiyata ko haade hendu ndu nanguede e ko way noon haɗani ɗon tan ƴeew banggal gueeje waygal hande nde ganda filawoji ittama weɗen rewnama toon din banggueji foni koko waɗa pecce pecce te ɗum ɗon moƴƴani e leydi eɗen gandi gonɗen koye jamanu waylo saaha o ko wiyete changement climatique te ɗum ɗon so tawi woodi hande o wonen nokkuji hande dañani fartange sa yi nguleki ne tampina so tawi ari sa yi jangol so ari ne tampina sa yi so toɓo ari ne tampina waɗi ɗum ko wayi ko saaha o manam ko wiyete ko hono o tarindi koko yeeɓa te ɗum ɗo jeeya koye tarindi bani adama gurdam bani adama ina moƴƴi tarindi muɗum moƴƴine guila e leɗɗe ha e maaje e ko way noon te nokkuji kalɗaɗe ko wayno diwan gueejo wawi gadda e ko way noon foof yiiɓi ɗeɗo caɗele kono nde kadi ha e nder leydi Sénégal guila e Mbour ha e Thiès hani toon to diwnuji meɗen to banggue Fouta eɗen gandi jeeyi leydi kala e saaha kañum addata kadi caɗele hakkude hoddiɓe hakkude yimɓe hakkude pondiral leydi ene jibina ene yayrude ƴiƴam donc noon enen Sénégal eɗen ponno finde e on ɗon fannu saabu eɗen jii hen yeruji kewɗi tene kadi ko Senghor awno ɗo ko ene fonno accede laaya ha joni wilta e on saaha yimɓe naftoro ɗum kono hande so tawi laamu arungu foof ina waɗa hen ko weela donc firti lamɗo garowo kadi aussi so ari ne wayno ko yaweteno ɗo ko ma goɗɗaro waɗa hono ko ɓuri ɗum bonte ɗum ne wayno vraiment nafata hay goto noon tigui Amadou haade en waynade tan ko weltinde woni hen e yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV ganduɗa Amadou en ngala jobde mabɓe subaka foof aɓena jeeɓa aɓena mbaɗa commenté ɗum ko ganduɗa kañum woni roɓindu jayde mabɓe ɗum noon adorade tan mo ganduɗa kanko ni Hawa Sow toon to diwan mo France e joom galle makko Amadou kamɓe neldunomin ɗo ɗum ko ganduɗa kañum woni calendrier ji ɗi amin beltinaɓe no feewi e kadi omo ganduɗa kanko woni Waccu Diallo toon to diwan mo Washington Chérif Diallo yejjitaka Abdoulaye Diop e kadi omo ganduɗa kanko woni Ousmane Diallo ɗo Colobane Amadou tigui Hawa Sow mo kalɗa ono ko ñaguiɗo duwaw kono machallah en calmini joom galle makko ceerno Ibrahima ko baɗe merci ko ceerno Ibrahima Ba toon to Bordeaux eɗen gandi Bordeaux hande machallah ko nokku jeeɓowo Piindi TV no feewi Bordeaux naaɓe ene jiiya e foyer mo ganduɗa ɓurɗo wawde yebde Piindi TV foof noon ko ballal Allah e ballal makko kanko Ibrahima Ba e cuddiɗo makko Hawa Sow en calminiɓe no hannirta ni kono kadi Samba Tengel Ba ko toon to Dowlaji Tentuɗi ko musidɗo men mawni men en calminimo no feewi en calmini kadi hono dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men tan no mbawɗen wiide kala e saaha kono en jejjitta debbo mo Gounas ko noon o wirata ene kala e saaha e commentaire uji ɗi donc debbo mo Gounas a salminama Rougui Mbow aussi mo ganduɗa nana mi anda kam joni so ɓiltima en nden o wini en tinno kaalen eko yewti ko eko fate banggue Sénégal naaɓe ɓiliɓe e frontiére uji ɗi Allah waɗini en kaalini hen bon alhamdulillah hande o Sénégal naaɓe hayso tawi wona ɓadiɓe woɗɗuɓe nan puɗɗo artetede ha joni kadi en ɓeydoto lancude appel yooɓe gandu woɗɗuɓe ɓadiɓe fof ko ɓiɓe leydi ndi ɗum ɗon noon wonɓe ɗo e saraji Mauritanie wonɓe to e saraji Mali wonɓe to e saraji Gambie e Guinée ko way noon kamɓene kadi koye leydi ndi ɓe jeeya ɓe jiiɗi arde ɓe jeeyta ɓe jeeya e famille mabɓe ko erago mo Rougui Mbow wanno erago kadi aussi ngo mbatten gam beele lamɗo leydi ndi ina nan ɗum kadi faama o anda kadi aussi ɓiɓe leydi ndi foof nana jooki e ɗiɗo saraji Sénégal noon tigui Amadou yo Allah walliten no dame ɗe udditori oɗo rafi holla en caggal ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV weltare tan min daña moon banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heeɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat